Ibrahima alhamdulillahi rabbil alamin hande den joɗoɗen galle mabɓe so banggal cosonoje fulɓe ko dillata ɗo ko ƴeydani hen ko biyeteɗo ba Abdoul geddaado jiyaɗo to e leydi Fuuta nokko biyeteɗo Hamdallahi noon initiraɓe Hamdallahi hamɓe duwal buuri ira dare jengge jooɗe o gorko fullo ko jeeya alhamdulillahi rabbil alamin gonɗen ɗo koye région Tamba nokko biyeteɗo Buumal eɗen calmina dental fulɓe fulaago kala to wawi wonde nde tawno ko ɗum ɗo woni cosaan fulɓe aadaji mani wiya ko bawɗi sabreji bawɗi e gewɗoji e ñañoji bayli ko buubaji e ñañoji dake noon ɗum ko cosaan fulɓe tawa so tawi noon wiyama cosaan fulɓe alay saago dutton ɗen cosaan woni kala noon wonko tawi ko ne haani andude ko tawi ko nde tawnoɓe wi neɗɗo kala yo ruɗe ko tawno ene heedi to banggue ma ñamuɗo biyeteɗo Amadou Mamoudou Hamoydi Hammadi Moussa to e nokkude wiye Madina Gounas ko goto e sukaɓe Fuutankoɓe Fuuta Guel Sabali Diadio e Yalade Diadio e Jomel Diadio e Daraɓe Diadio ene jeeya e leydi Fuuta ha taccama e ngo nokkude wiye Daniel de Silva alhamdulillahi rabbil alamin min calmini bandiraɓe fof e yettude Allah e nelaɗo mum noon yettude jinnaɓe mum e seerenɓe mum hande Allah ne joɗɗi en nokkude wiye Madina Gounas tabarikallah en gona ɓe ganduɗa happillaji gulɗi ha jejji ɓe gonno so tawi woni alhamdulillahi rabbil alamin yimɓeɓe jeeɗi en hande e nder ayaw wiyetake ɗum ɗo hoto ko ƴetti ngal gueɗel ngal ganduɗa andana tawanani sabi e nder yimoɓe mbi yo ɓoosaɗo woni takkere Amadou ɗum to bamum en jetti Allah no fewi eɗen jetta bandiraɓe men ko adi ko eɗen jetta ko mawnen bari Amadou Bakil tawret to e Madina Gounas e bari Abdoullahi Heygo e bari Moussa Mamoudou e bari Dawda Bakil e Diallo Alassane Saydou e Diallo Kasum Saydou e Diallo Alassane Saydou ɓe ko to e Madina Gounas tawate e weltotoɓe e dingiral réseau sociaux gana Ibra Abdoullahi no gueteɗo Ibra Cewɗo to e nokkude wiye Ballen en jejjitta hen gorko pullo mo ganduɗa ko belɗo yiide belɗo wondude e fewi biyeteɗo Boun Oumar goto e aynaɓe jeges en calmini dendagal sukaɓe jaaɓe to e nokku men ne wiye Guriki Diaw Bayal Bolin Diaw Saydou Abdoullahi e so Aliou Sara ɓeɗo ko sukaɓe worɓe fulɓe fotɓe siftorede ɗo hande e nder rendo Pulago so jooɗima e sommo Moudou Sar ɓe ko toɓe ballande alhamdulillahi rabbil alamina ba Abdoul geddaado golle ma timmi darde ma e Pulago he yo Allah waɗanen jaam sabu kala ko neɗɗo tampari yo Allah hokku ɗum woni mum so tawi ko moƴƴere faade e rendu ba Abdoul geddaado gorko teskaɗo e culture Pulago so wiyama noon holko woni Pulago gaynaka ko Pulago kono tabitinɗen beccal Pulago ko gollude hanki fulɓe holko woni hanki fulɓe ɗum gote ngala hen
fulɓe duttonoɗen ko hanki men gandiraɗen ko ndema e gaynaaka duuɓaaji e sabreeji kolliɗe ñaañooji ɗum koye cosaan fulɓe tawa ɗum noon fulɓe eɗen mbiya tan fulɓe jam hiire mon kala hakkilaa ko waawi taweede neɗɗo noon ene haanide tinno e sahaa mo hawri o Abdoul geddaado fulɓe o daraniimo kulaagu yo Allah junnu oto bonlaw kono Ibrahima cewɗo ko gorko mo ngannduɗaa ko ceernal seernaaɓe mamin kewno wiide mo ko jala jiima e conndi aawiral muminin julɗo kulɗo Allah koɗanteeɗo kolli kooro Ramadan dañii haali waɗi wilooji pooɗaama damal galle mum o waɗi Ibrahima cewɗo gaaro Diallo arii Jibril on gooto e daraniiɗo kulaagu inde makko ne anndaa no feewi e nder leydi Casamance amo anndaa e leydi Fuuta Tooro amo anndaa Gabo e Côte d'Ivoire amo anndaa nokku ndiye Pagour mawɗo on wiyete Diallo arii Jibril amin calminamo amin calmina denndaangal dingre ɗe woni on ko Diallo arii Jibril wiyete Ba Abdoul geddaado hannde woni jonde men premier Allah waɗi en nganndirii ko ɓooyi Allah hawridini en ɗo hannde mbaɗen banno mbayrii faade e kulaagu alhamdulillah rabbil alamina kala jiiɗo yen yenne ɓeydaare e ɓamtaare yo haala yo wallen ɓamtude ɗen kala heen jiiɗo yende ustaare ene anndi damal ɓamtaare yo wallen ɓamtude ɗen fulɓe jetti Allah duttono ɗe hanki mum woro ngoppe hanki mum so ngoppaani hanki mum hay huunde alaa ko ɓuri on ɓe ngarti e gaaji noon ne mbiya yillam noon jeyi ɗum ko aynaaɓe baali noon ko bari Abdoullahi Heyba bari Amadou Baccel bari Maysour Baccel bari Moussa Mamoudou e bari Hammadou Mamoudou Diallo Alassane Saydou Diallo Samba Mamoudou Goɗaajo e Diallo Mamma Mamoudou Goɗaajo so Kadir Samba Jam ɓe so Abdou Saydou Sali kulaagu jaaraama